Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali e mon kala pulloɗo woni sopulo artoyiɓe jam wali e ma boyno dia sattoɗos mi seguidores mang ziar ne wala bandiraɓe mami ar mi tonto yaya alpha yaya jaw joɗani en tonto Italy mi tawnti mi holla on ji hande boɗo jogi wuteji ɗi pantalon jiɗi ngasino mi wuteji ɗi kamɓe keddi sakko saji ɗi ji Sopulo ardo masallah me sakko saji ɗi vraiment jomtiɗi kam fof ko qualité voilà ɗa balle on jimi waɗi ɗo vidéo woni min ko mbiyami ko ceerno yaya kanko yi ko almudo ko yettere Allah o waɗi hen yi'ande makko haalirini taw no waɗi fayda manam o yo yimɓe ɓe nangan Sopulo ardo ɓay so tawi woni neɗɗo ino waɗa créé marka ko inde mum nde watta manam yo yimɓe ɓe ganda hoko woni Adidas walla Nike walla Puma etc no o haali hen ko heewi o yi kam kadi Sopulo ardo watana wulnge jokkuɗo lawol gonga wulngerake ko yettere Allah mbawami yiide toujours min haala ɗum ji ɗum ɗo taw wona tubaɓɓe ɓede mais ɓalejo africain kadi taw ko kanga ɗo taw ko mbo hanga on tan woni wawa ɗum ɗo hettinde min ko ɗum woni objectif am on ko waggol identificar leñol mengol mais toujours mine yiya ko muusi kam tan ko yimɓe ɓe manam ɗaɓɓanteɓe ɓe walla ɓe an ɓe jiɗɗa hollirde ɓe wona kamɓe ɓe paamani ngala pinal ngal walla ala ɓale yagu reedu enen Afrique ɗum fof ɓuri en wadde retal toujours mina haala ɗum ɓalejo fof ɓuri bonde ɓernde ko kancan yo kancan heɓ kancan kala ko wana kañ on tuman mo ɓurno ɗum addi en jata donc min kaalowo ɗo mi anda hoko ɗum ɗin ɗo markaji fof mi anda hoko firti Adidas Nike Puma mi anda hoko firti kono mbimi ɗum ɗo kam ɓiɗɗo pullo o a firtantake ɗum ɗo te ɗiɗa leƴƴi ɓe wana fulɓe ɓe africain ɓe kala jiiɗo ɗum anda baɗɗo ɗum créé o kam holngol leñol woni taw haalanaka lamdaki andana ɗum hoore mum aw minen hare nde ko ɗum woni hare nde kono ko mbimami ko muusi kam tan haɓanteɓe ɓe goni pamani ɓay so a ƴefti fulɓe sappo fof taw ko goto walla ɗiɗo ɗum woni famaka law o jiyanno toujours mi waɗanno jewte fayda ñande fo ñande okkirde exemple ji neɗɗo ko foti wadde daña kono komi yaha ha gandumi o taw ɓaleɓe fi affaire pigol ko waggol noon tawanno e jawriɗo si ɗum findinanno ɓay neɗɗo mo finani waɗi hoore mum fini honi mbawra on findinirde a wawa formation mo mbaɗanmi o fi jawojo o ko haali ko minen yimɓe nogas fawɓe mais piiw ɓay so a ari han ko ɓe lamdotoma ko projet hoɗum jiɗɗa wadde
projet hoɗum jokkuɗa. Minen fof min kaali, mais min nde mi haali projet am o, minen fof na min potini ko projet am o ɓura okkede valeur. Ko addi ɗum déjà min ko leñol jimmi haɓanade, tawri ɗon kadi affaire social. Ɓay kamɓe ɓe gandirani neɗɗo mo Allah okki. Min mi ala hay ndiga, Allah yaw ɓeydu gollo ñanko jakormi te hoto meɗɗun yidi neɗɗo jakorɗo salaire yi'e kari ko patron. ɗum koye africain ɓe tan jimi daro nde darde ta an ko salaire jakorɗa mbaɗa hoore ma patron. Ko jogiiɗo entreprise ji e liggina woɓɓe lewru ma yan an yottanin ɗumen, min ko ɗum gandu mi woni patron. Kono wona a ligginteɗo mbaɗa hoore ma patron, ɗum no hawni bandiraɓe. Donc ɓen tubaɓɓe nde mi waɗi ɓe expliqué ko woni projet am, holko jimmi wadde, ko mbimi ɗo ɓe gandi min wona yaari hoore am tan ɗaɓɓanammi comme ɓeeɗa PR ɓe ɗo, ɓe neɗɗo fof ko projet personnel hoore mum tan kono heɓiri. Kono noon ɓe ndaari min projet mo paalami o, premiére mbimi on ko hollirde leñol am, waggol identificar leñol fulɓe. Min waɗi fayda ko gonɗa ko, so a waɗa